kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum on bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum ha hande ko weltare tan hande wiya ko ñalawma mbamba so wiyama ñalawma mbamba noon anduɓe mbamba foof mbiya hoddu hande ko ñalawma Mama Samba Ba ene waɗa ɗo festival hoddu ɗo to centre Jacques Chirac fulɓe yontaɓe noon goni oto saji hono Ami Collé dara mi adoro Ami Collé walla mi adoro pullo pullo egga beeli egga pullo ko ganduɗa e ñalawma o hande eywa machallah sona weltare e weytare so wiyama jamma pulagu yimɓe fof beltata saka noon wiye hande ko jamma hoddu wadde ko aada e cosaan aada e cosaan noon so haalama tan pulagu haalama wadde hande miyanmi ko kala dariɗo ɗo hande ma andu pulagu nan ɗo sa yi ɗum ɗo tan ganda hande en jaltini cosaan men pulagu nan ɗo wadde weltade kadi e arde ko wayni e wiide kadi yen ɗum ɗo tout le temps artirde ɗum no moƴƴi ndam sukaɓe ɓe mbawa andude culture men hoɗo culture men mayde ɗum kadi c'est très important wadde mi weltima no fewi Binta eyyi Dieynaba ko kalɗa ko waɗi fayida haade culture meɗen majjuɗe saabu neɗɗo ala ko ɓuuri culture muɗum ɗum noon en garat e miñiraguel meɗen sehil meɗen hono Dieynaba Gadio Dieynaba holko ganduɗa e ñalawma o eyyi Binta mi salmini bandiraɓe foof mi salmini kadi rewɓe fulɓe yontaɓe dariɓe ɗo ɓe ñaatugal ngal yooɗi machallah ɗum noon bandiraɓe yewɓeɓe ne ayawo Pindi TV eɗen ɗo hande centre Jacques Chirac ɗum noon ko weltare no fewi jamma wombaɓe jamma fulɓe machallah hande ma pulagu yiyeɗo tigui rigui eɗen gande artiste meɗen kadi Mama Samba Ba ene jogori welnude ɗo hande ha weela eɗen mbiye fulɓeɓe foof yo gar e keewal déjà saalo heewi son ndenayi hay son gari hay bowal ngal on jogorani hejje ɗon ɗum ɗon bandiraɓe hande ma wul weela kadi yette ha machallah Binta eyyi Seydi Gadio ma wul weela yette ha a weltanama pulla egga beeli egga ko mbiɗa eyyi Seydi Tall tanum Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko weltade e kala jeeɓiyanko e ayawo habrirde Pindi TV en calminiɓe e kuuɓal kono noon kadi ko weltare tigui rigui hande gam mawninde pine meɗen woni fina tawa meɗen eɗen gandi fina tawa meɗen ñeñagal meɗen koye koldu hoddu noon so haalama Mama Samba Ba wawa hedde hen caggal nde tawno ko konko tan waɗata e hoddu ko ganduɗa ko hewɓe ene mbaɗa ɗum kono heewani woni lelade ene hoɗa amde ene hoɗa firlo e leydi ene hoɗo ma on jii machallah kon meeɗa yiide e hoddu nde tawno ko konko joom ñalawma o fotiri noon wadde noon kadi eɗen jetta bandiraɓe jagguɓe hen ɓe foof kono Dieynaba wini saalo heewi yimɓeɓe nana gara ha joni kono noon oto keppe oto kaaɓe nde tawno ko jamma pulago way noon ko jamma fulɓe way noon ko nodduɗo o aussi jamma o way noon wadde noon ononne aussi télé meɗen télé Pindi TV on jarama e darde moɗon e leñol ngol on jarama aussi e darde moɗon kadi e ñalawma oɗo machallah eyyi bana Seydou Sow a weltanama so wiyama pulagu tan kaw Abou Diop nan ɗon dari so wiyama pulagu caissiére assemblée nationale nan ɗon jooɗi so wiyama pular Baba Hamma nan ɗon jooɗi so wiyama pulagu Tata Leila nan ɗon ɗum waɗi min neldi télé o ɓe mbi yimɓe mbat hen ko beela ɗum ɗon Pindi TV on beltanama no fewi ɗum noon paɗen koye debbo mo Dagana hono Ami Collé Collé ko mbiɗa assalamu aleykum bandiraɓe no mbiruɗo ni tan mbiɗa salmina moon on jarama bandiraɓe Pindi TV eɓe gaari ɗo hande pour jamma bambaɓe en belti hen no fewi e gardugol Binta Tall mo acci pullo moƴƴo mo accani hay goto faltaki hay goto vraiment waɗi fayida saalo heewi yimɓe foof beltima
lelɗo fof noon dañta place on jarama min beltima. eyyi ɗum noon Pindi TV enen minen e mon onon e amen ha jamma o gasa inchallah ha ɓooya. assalamu aleykum on bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum ko weltare mawde kadi woni ɗo henna e jamma mbambago mbi pellital mbamba eyyi pellital mbamba noon so wiyama gorko jontaɗo gorko mo ogo yiyata ɗon hono Mamma Samba Ba ene wonde bandiraɓe rewɓe yummiraɓe foof ne hen dal. Bamba salminama. assalamu aleykum Binta Tall mi salmini dendagal bandiraɓe en calmini leñol ngol en calmini kadi ndimagu ngu woni ɗo ko pellital mbamba worɓe wambaɓe e rewɓe wambaɓe ngari hollirde jamanu o fina tawa hanki aada hakkude wambaɓe e fulɓe e aada kadi fina tawa e hollirde cosaan wambaɓe ha leñol ngol anda wambaɓe wonko mofti wonko jogui ko wona tan jooɗade ina hoɗa mi salminima kalda kadi bandiraɓe rewɓe. eyyi so ɗum ɓenni holko mbiyata mbaɗa wiye Pindi TV yoɓe jokku golle eɓe jeeɓe partout Allah ina andi wona pour ne mbaɗa jooɗiɗo mbaɗa huccita Pindi kala théâtre mo mbaɗɗon gallam ina yeeɓa sukaɓe ne jeeɓa hay so komi wi mbaɗa jagga banggue goɗɗo ni ɓe caloto ɗum tagui Pindi TV jokke golle Daouda Moussa Dia wallu sukaɓeɓe kala ko mbawɗa gandal ma jawdi ma doole ma ɓernde ma helentagal maɗa walluɓe saabu télé ɗe ala hande ɗo keddi e ñaguima yeeso. eyyi a jarama gorko mo ogo weltanadema tan ɗo woni ɗo yimɓe foof nana daari ene patma ɗum noon an hamin mbawi woppiddema. assalamu aleykum bandiraɓe. waaleykum salam. assalamu aleykum on bandiraɓe ko Absatou Ba jeeyaɗo tokomaji tokom diri ene pullo debbo mo tiggere tokomaji haalde tawi mon ɗo eyi kono sagoji ɗi ndendi hannde ko hamaraɓe to galle Baba Thioubir ɗo eyyi mi salmini dendagal bandiraɓe foof debbo e gorko suka e mawɗo hay goto min jejjitani eyyi ɗum ko groupe pellital mbamba gardagol Mamma Samba Yero Ba e délégation rewɓe wambaɓe e worɓe wambaɓe o waɗi pellital mbamba o noddi bandiko en kadi bandiko en fof notimomo hen machallah kadi jamma o ma o yuɓɓu ma o wano foti wade ni ma rewɓe wambaɓe e worɓe wambaɓe kollu on cosaan hakkude fulɓe e wambaɓe hanki e hande fof so Allah jaaɓi inchallah mo gadda e Pindi TV on calminama on juura on mbiyama jokke golle machallah minen Fouta ko Pindi TV tan min wonno sukaɓe men nanta haydara so wona pular ko pular kala toon ko pular min nanata minen suka amen fof min jeeɓata ko Pindi TV jokke golle so Allah jaaɓi ma Allah newnu kadi Daoudou Dia gorko mo wendu boseyaɓe minen e ma gonno fedde mbamba seede pulagu albarka million ngaji 4 ko minen ñaami bakkaɗo ala hen rewɓe e worɓe Mauritanie e Sénégal Gambie e Mali min gari min jooɗi to galle ma ɗo min mbima kadi yo Allah junnu ɗum ha juuta ya ko labbo woni dikko pulla woni Samba Bombaɗo woni Demba Jallingueri fuɗɗi gaynaka ɗay Binta Tall min calminima min juurimama debbo toroɗo mo torlani wona toroɗo caggal sayhu min calminima kadi min juurimama kadi min beltanimama anne jokku golle ya ɓooy ardare ya ɓooy wande hoorema kadi ka guiɗo Mamma Samba guiɗo tabbiɗɗo guiɗo mo yarani caggal min mbima Seydi Tall toroɗo guiɗelam hen ko adi fo en puɗɗorima bisimillahi rahmani rahimi ko ɗum adato ko ɗum wattinto kadi Binta Tall ko adi fo amin jetti Allah e nelaɗo mum amin jettuma Mamma Samba ne wawno fuɗɗode programme o mbasa wallude ɗum wonno kala naɗɗo e Dakar hankkandi yi hoore mum tan natti andude ko wonno ko an noon Seydi Tall aɗa andi ko gonɗa ko e so tawi ɗum ɓenni ko mbambago wiya ko hakkude fulɓe e wambaɓe min guila meɗe waɗe tette hami watti tettande hooram oɗo hono oɗo jamma mi meeɗa yiide minen min gimmi ko gawde wambaɓe Mayram Nditi mbiyetemi min gimmimi ko gawde wambaɓe addi min noon ko oɗo jamma belɗo hono hande ene weeli weeɓani wona yiiɗe dañe ko dañe e ɓame Mamma Samba noon minen délégation arɓe ɗo ɓe foof min ngala jobdi makko ar bande en notoma ene tiiɗi sibi ko wonɗo ko Mauritanie Mali Sénégal forendi e oɗo jamma oɗo noon en puɗɗorimomo bisimillahi rahmani rahimi Binta Tall eɗen ñaagui Allah hokku en yettinirde alhamdulillahi rabbil alamina ya barke Seydina Mouhammadou kadi Ɗahiru Sar baɗanteɗo jamma o
amin ñaagui kadi so message uji so film oji yo taw omo sellira kisal ne woni toon minenne wonɓe ɗo ɓe Allah hokka min sutura e suurare ha mbaɗen bisimillahi rahmani rahim allahumma salli ala seydina mouhammadou eyyi ha hande bandiraɓe ko mbinoɗen ko tan hande ko jamma mbambagu pellital mbamba woni ɗo hena ɗum noon sen kalde e rewɓe yontaɓe en kaldat kadi e worɓe yontaɓe mama Samba Ba ha hande goroboneji nan ɗo dari ɗum noon mbaɗi ɗi kalna e bandiraɓe festival Bamba holno foti wade hande calmini leñol ngol en calmini pulagu ngu en calmini kadi ndimagu ngu fof no fotirno en calmini kadi ñeñagu ngu dendagal kala ɗo ɓi bambaɗo wawi wonde salminama yettama Binta Tall woni ɗo ko fina tawa so wiyama pullo wiye bambaɗo wiye labbo wiya ko Hammadou Ilo e Samba Ilo e Demba Ilo labbo dikko pullo Samba Bamba Demba ɓe tato jiiɗi yumma e baba ko ɗum ɗon noon hande min gari hollirde holko fulɓe jiide e wambaɓe holko wambaɓe jiide e fulɓe holko en gandira ko wambaɓe kadi sa yi neɗɗo no wakki hoddu mbiya bambaɗo kadi ko yettude Allah hay goto meccala men ngal min tawoyani sona tawoyɗo min kono amin gandi kam ko min mbaɗata ko yo min jagguir ɗum juuɗe temedere saabu sino koko bonno hay goto ñemtinta min hande wambaɓe nana koɗana fulɓe ɓe gona wambaɓe nana koɗana fulɓe donc noon kolli ɗiɗo iɗi mbaɗi barke kadi bambagu no heewi barke saabu so alano barke hay goto ñemtinta min kadi min ñaguima yaafu bandiraɓe min ɗeeɓi tardude seeɗa kono ha joni noon ko fulɓe wambaɓe kuccodirta aduna yeeɓa en kollino koɗa fantanno yime jaruno yime bolongaji no duƴƴe rewɓe wambaɓe kadi ne jima Binta Tall Allah jarama amin mbiya Pindi TV noon wonti aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hakkude Pindi TV e pellital Bamba dendagal wambaɓe fof no fotirno Mauritanie Mali Sénégal Allah jarama on jarama Daoud Moussa Dia jokku golle balla Pindi TV aɗa yeeɓe partout Allah jarama on jarama Samba Oumar o woni ɗo ko Amadou Diadje Yero Guel Amadou Diadje ne jeeya dumgo wuuro Alpha kadi ko kanko hande woni ɗo mawɗo oɗo ko Oumar Samba Mamadou jeeya ko Ogo oɗo ko Mamoudou Bouya jeeya ko Tamba o ko Ceerno Nduguri jeeya ko Gawde o ko Demba Hammadi kono ɓuuri andirede ko Demba Bombel jeeya ko Gawde o ko Samba Oumar Dali jeeya ko Tokomaje banggue Mauritanie o ko Abdoulaye Ousmane eyyi Ousmane Dem Binta kadi ko miñamen ne jeeya Gawde wambaɓe won wonɓe noon nanto garani taw nana caggal ene garta délégation goɗɗo inchallahu rabbi eyyi ɗum ɗon bisimilla moɗon bisimilla moɗon jamma Bamba eyyi so ɗum yawti oɗon bandiraɓe oɗon jamne jonde nde juuti seeɗa kono wona noon e meɗen oɗon paama tan jeeyaɓe jeeya ko rondi ɗum noon on mbiyama kadi bisimilla mon kadi jaafoɗon ɗum kadi jonde nde nde ɗi juuɗe joni ɓoyata joni pellital Bamba ara e moɗon so ɗum ɓenni en noddat kono abousi bisimilla ma gay renno ngode sohlu ma seydi si bisimilla ma
kebembe yuga na sambari mo la kebe gamata bulo ta halata ko wadata ya irusa Muhammad
yalla jaaje saade ka sakra bola wal ma kam inna ko yasi o fini subaka o wadi ubere wadi de damudi teji funnaage hirnaage bamba be saade demale gala be gudari ko ma ko suru baate heddi ko rewre ayna be nayi ko donna woyte ko samdane tantika jago mo nyalane wawa baban sagata be solate nakama jumari nyago to be to sare nakama barikire jamu gaina ko aina benayo aina benene ke ko na be gona ni ko tum be waina be mbal sinamina sabaida de gelone yagal kala buro panum welde dane be ko aina be jalal bisay muli mali be waina be pir anda musa sambala doga ko be ila nyamina fulbe ferno be ne matini gaina tanai be waina be jalli jiri ci wali wali jambar je wal sawala mu yarjam be do ko aina be jaw dalle bira maso ko gelaajo be alfala mamud dembari hara be ko tanira be jori tindakine bala jitikine demba jitikine jori labi mogera bala jewni kondo digi wale bala jeri kille wana yawari ko be wana hutari wali jamiru minima akunde kunde wambabe wado bakona ko baro e jali jalambani fela jigaje no kulo mo nyamata ko jigaje bari baban sagata bisola denadam ko kaina ko nayite non yuman nyaga to be sare nadam ko kaina ko nayite non baro kire jam fumbe jordi jike joro ilambe je hawa na kipida ndogo njumri nyage nyona nyalade baban sakatabe iman nyagorode baru kire jamfumbe ainabe wamba besara temani kite modo bibadi wakire jam yalla boni ko kulo woni samba bamba do woni demane dunyer fudi kaina kanai baru kire jam jordi jike joro ila veje hawa ngal bidanda ko nyumri baban sakata be solate nakama yumanya pato de sare nakama ine wana yaware kulam ko be wana udare wali jamu mini ma ko be bamba damane badal mina ma
so wiyama aynaɓe nane keeɗi kono ɓe gona gootum anani hammadou seydou penda makka mbaɗa ɓuɓɓuga kaalidu mondi sawa jimmi e dewo jimmi seydou walla sawa e ndeɓel sa holko seedi aynaɓe nayi ko inɗoɓe ɓe ceerdi ɓe jettone mabɓe ceerdi ɓe golle balɗe ceerdi aynaɓe nayi so aynaɓe nayi ɗiyaka pullam nokkuleɗi kama gurna ko ɗode aynaɓe nayi ɓeɗi pullam seni mbañere galle ma nde ko nande ɗum kay jinta tawoni jille bel maɗa o wiyete karjato moussa yero wuuri mamoudou hamadi seydi hamadoro penta o jammade ko tanide heɗende ɓurel ma kam abdoullah ayi jaatige ɗuma o wiyete jaatige moƴƴo wona jaatoldi o gonnade galle demba gueddade dibbo hammadi saydou altane buubu gurɗo jawweleɗe jaaɓe buubu gurɗo gote buubu gurɗo jawweleɗe koto aynaɓe mbiyeɗi jambataɗo asko foole kiite maleɗe ɓuri windinade pullam ko ɓe malawune markisa gacce so duweji dembadda asko foole kiite maleɗe ɓuri windinade pullam maɗum jiyannaɗi mi umar demba amadou dembantiraama hamad doga ino saabu allah to ñaamina to duweji dembaddaɗo asko foole kiite maleɗe ɓuri windinade pullam koto aynaɓe jaalaɗo to ɗumalike wasali babbare pullam koto aynaɓe waɗaɓe mbaɗi guese ole guese momade seydade pullam sabu mar so tawi a yimi fantan goro ni wori nayi faylode aynaɓe nayi funde irlade nan ɗo funde heɓiyade nan ɗo jiɗi abouwar gay omo dow maron jiyanani mbigotan heɓi demba galo demba nunu demba inago demba e wulunde ko heɓi laami heɓiyaɓe galo laami galo yaaɓe pullam maron jiyanani mbigo taniraɓe hammade bobo awdi tumunna bobo awdi yeroro bobo awdi seydi bobo awdi e magna bobo awdi e wimadani pullo o wonireni kala ɗow jiɗi aboukar min nawma ha to heɓi demba e galo demba e nago e wulunde ko heɓi laami heɓiyaɓe galo laami galo yaaɓe pullam ko ɗon te tawammi ɓe ƴete ko kana hande ɓe ko ta ganduɗa hoore maɗa bowle aali baari aale fadalla aali pullo e killu kalaji pullo e ndewol jamma e caƴale ɓe ɗoga pullam kandel Gogoba rewɓe wonɓaɓe ɗuɗine ha bolamaji ɗi kelo yogal maron jiyanani min pullo waɗɗo fadɗo baggo e camɗi janamba pullo
pullam ko pullo gijeɓe ɗo ballade pullo ɓageɓe ɗo ballade ko pullo felle nanga ɓurani wacco e pullam dara seede gogo ba o de ko pullo gillaade ɓuri am kala jam o de ko pullo gillaade ɓuri am kala saha o de ko pullo gillaade ɓuri am kala waktu hawa hamadi gay wonon caggal yettude Allah e laɗɗo woni e yettude jinnaɗe mi darima ɗo man awa kam so tawi hande ɓe darima ɗo en mi yettat Allah mi yetta jinnaɗe kono mbaɗa yetta roɓo ɗo jeeyaki ɗo ɓe ala ko mbawi jomni ko dalata Mama Samba Yero Ba mi wawa hande yiide maɓɓe e mandaji maɓɓe e golle maɓɓe e balɗe maɓɓe jamma e ñama ko sukaji yiide oɗo debbo toroɗo ummi ko France o wi kam Mamadou Samba Yero Ba kala ɗo dilluɗa ɗum garat kala ko juuɗoɗe ene yonde Mamadou Samba Yero Ba ganden en bonani hen wona Thiès wona ɗo e Dakaru kala koɓe mbawi kewnude koɓe ɓe ene ara soɓe ari garaɓe ko mbaɗa naati kala o soɓe yettuɓe ɓe gona kosaɓe sukara rewɓe fuɗɗo yillaɓe bonnani jogoji ɗi bonnani gay paɗa bonnani gawande kulli bonnani yillaɓe ferro bonnani o ko Thiès ɗo oɗo debbo pullo oɗoni Hawa Hamadi mbaɗa heewide ko hen kamɓe Hawar tan koto adama seri ma sira kamɓe mbaɗɗitan Hawar kono suka ko wuranaki o wona ko noji jeeɗiɗi sima mboɗon fiiɗo gallam ɗo ko yangi ɗiw eyyi min calminima caggal no min jiiɗo hena aɗa woni représentation timmuɗo représentation min jii garal ma kadi Mama Samba haali hakkude ma e muɗum haali kadi hakkude muɗum e Dahirou Sarr hamin namɗo holno jiiruɗa festival Bambagu c'est la première fois waɗa ɗo hena eyyi assalamu aleykum ko weltade tan kadi e yettude Allah e yettande Allah oɗo ñalawma Mamadou Samba Yero Ba e yettande Allah Dahirou Mamadou Alpha mo manmi présenté o ko ɓi nenam ko sehilam ko guiƴam ko koddiɗam kadi Mamadou Samba Yero Ba ko gorko moƴƴo par ce que guila o yi Dahirou Sarr o yiɗi ɗum o nani golle mum e balle muɗum no fotiri ni o wi oɗo ala kulli aali kala hami maaya ko mboɗo hoɗano ɗum min dokka Barou Ndaw min mbawa yobde Dahirou Mamadou Alpha ko golli ko enen ɓiɓɓe fulɓe en mbawa yobde Dahirou Mamadou Alpha par ce que ko gollata ko ene mawne ɓiɓɓe fuurankoɓe foof kala pulago woni dans l'Afrique festival o c'est important kadi ne ɓamta pulago Dahirou Mamadou Alpha yiɗi kala ko pullo ɓamtoto o waɗen junngo makko kadi festival o ɗum ko rogere premier tan ɗum ɗo ne mawne amen ne mawne yimɓe foof mawne fulɓe foof ñande wonde mbatten ɗum ko grand théâtre so Allah jaaɓi taw Dahirou Mamadou Alpha nanɗo e leydi he nanɗo e wuuro he mbaɗen ɗum grand théâtre eyyi saabu kanko o haalni min Dahirou fewni gueɗe ɗe foof o wi kam haydara mankani hen ɗum noon hamin mbiyamo yalla dalduma e bawal makko kadi hamin beltanimo kadi kanko Dahirou no fewi par ce que hono moɗon e hono mabɓe ene moƴƴe e leñol ngol no fewi
dayir mamadou alfadey ko golli ko fulɓe fof gollani ko leñol ngol fof gollani kala ɓiɗɗo biyo mo mbimi ene foti yettandemo Allah ene foti yettande kadi Mamadou Samba Yero Ba oɗo Allah par ce que Mamadou wonto heɓni hande pulagu ni ko mawninde pulagu noon rewɓe waɗa rewɓe kadi waɗaɓe ɗo représenté foof yo Allah yoɓe moƴƴere li woni par ce que hunde fof ko seeɗa fuɗɗorto hunde fof seeɗa fuɗɗorto heddi ko no ma Allah watan jaam quoi Allah jarama a salminama juurama an woni jatigue Mamadou Samba Ba woni jatigue Mamadou Samba Ba Mamadou Samba ko moƴƴo omo jogui needi yummakko ko noon famille kamɓe fof ɓe yiiɗi kam ala somi yeehi Fouta kala ko ɓe mbaɗanta kam ɓe wawonno wiide o ko ƴuddu jeeri mais ɓe wiyani noon ɓe totti kam teddugal ɓe hokku kam ala ko ɓe dokkani kam pularam noon no manki labde mais miɗa andi komi yiiɗi haalde e Mamadou Samba sinno ko jolfo mi haalan ko ɓuri ɗum a jarama merci beaucoup eyyi ande ka moƴƴo a timmi jatigue a jippini hoɓɓe ɓe holko jiiɗa e festival hoddu holko jiiɗa e festival hoddu e miɗa yiiɗi yo waɗa ɗum ɗo waɗi édition ji ha wona édition ji nogas ha sukaɓe makko na waɗa ɗum miɗa welte ɗum vraiment jarama bandiraɗo gorko a salminama mbaɗɗa aɗa selli inde yettode Djiby Kane bisimilla ma kamin namdoma holno jiiruɗa festival hoddu o bon effectivement min beltima hen no fewi e ñalawma oɗo ene yoodi par ce que Mamadou ko minen jeyɗa wuuro o ko en plus komin guijiraɓe kadi emin mbaɗamo encouragé e jamma o emin mbiyamo woto hanno ɗum rek gotol yo won ko ganduɗa so wawani wonde par 3 mois yo won par 6 mois par ce que ɗum ko wurtinde e hanki men ɗum ɗo ne yoodi ne weeli gila nane emin keɗoɗo komin mbayri heɗade gila komin sukaɓe donc nde o waɗi ɗum ɗe emin belti hen malgré komin nangui foof min mbi ko haɗa men yaade tomin payito yomin garɗo min mbaɗa assisté min tawtore après noon min puɗɗo yaade tomin payito min beltanima moon onon e accueil mono merci a jarama assalamu aleykum mon bandiraɓe salade aadi ɓuuri firtude aadi min gardi e moɗon ha ɗo henna festival Mbamba joni noon bandiraɓe festival o nan ɗon min gari ha ɗo henna Mamadou Samba Ba fusiɗo bandiraɓe gari pulagu haydara mankade kala ko wiyete pulagu tan ari ɗo henna ɗum noon bandiraɓe en mbi piindi jarama piindi saabu piindi ala ɗo yeɓetake international bandiraɓe jeeɓe festival Mbamba KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma